Banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama, on mbeltanaama kadi no feewi, no haanirta ni, abonné jama YouTube mo ngannduɗaa ko Saga TV. En mbeltiima banndiraaɓe no feewi. Won bannooɗo demande ko yani ko no feewi, o holno neɗɗo waɗata haa waɗa régler portable WhatsApp mum, tawa neɗɗo waawa anndude o liiri message makko walla o liiraani. So a naati WhatsApp o, ko adii fof, so a naati WhatsApp o, so tawi ko WhatsApp GB o njogiɗaa, walla ko WhatsApp Business o, walla ko n'importe quel WhatsApp mbaawɗaa heen jogaade fof, so tawi ko on njogiɗaa, mo GB o, so a naati compte ma ɗo naata paramètre, naata paramètre. Heewɓe aɗa nelda ɗum message, njiya liiraani, kono noon taw liiri message o. Eyi, taw liiri message o, aan paɗa wonde joomum liiraani. Ko réglage mo ngannduɗaa, so joomum waɗi ɗum, hay gooto waawaa anndude message mum liiraama walla liiraaka. Caggal so a naati paramètre, a naati compte ma ɗo. Compte confidentialité sécurité, changer. Naata compte. So a naati compte, ngara confidentialité. Confidentialité, premium tranche. Eyi, nani. Vue à o ko ɗon natta. So a naati ɗon, a waɗi personne, hay gooto waawaa anndude a liiri message mum. Kala nelduɗo message, a liirat ɗum, keɗoɗaa, kono o waawaa anndude a heɗiima walla a heɗaaki. Sabu hollirtaa mo a heɗiima. So a waɗi mes contacts, ko contact ma tan. So a waɗi kadi tout le monde, ko baawɗo neldude ma fof, tout le monde. Personne. Waɗa personne. So a waɗi personne, kala baawɗo neldude ma message, a liirat mo, ko anndata a neldi mo message o. Ko ni waɗirte, ene ɓadii haa maayi, woɗɗaani. On calminaama kadi, on mbeltanaama. En paɗi commentaire, banndiraaɓe, on ñaagaama yaafuya, en calmini banndiraaɓe abonné ɓe fof, mbeltanaama.